Fulbe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulbe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulbe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Allah yo jalla jalalu indema puɗɗirmin ɓeeda salati ma to laatiɗo kan hammi. Andema fulɓe duroɓe nder ladde noddanmi kettine fulɓe duroɓe faame ko kalanmi. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Inde an woni Buuba Fulaku jimanaymi andite leydi Bene ɗo woni to joɗimi. Fulɓe dottiɓe mawɓe yeeso mum giccimi daga joyre fa hakkillo ɗo to mon ettanmi. Miɗo nodda fulɓe duroɓe ɓurte jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangena en jijaje durande komi ɗum haddayna. Nder ladde duretenno ladde nyamana kuma tabi sey ladde fulɓe on famina gan sabbu majjum fulɓe ɓurte jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe joɗiɓe ladde ɓurte jangena dillugol natta e ladde fulɓe mbaylena. Nokkuje meɗen kiɗɗe fulɓe joɗena joɗoɗen fakollen en gana oɓɓena ganginen ɓiɓɓe men joɗoɗen woɗayo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Allah hokki en jawdi ni woodi barkena. Allah hokki en faamu ko wayewte enna. Toni pullo ana janga ko waɗata ɗonna amma bo ɓikkon fulɓe jande mum yeɓana. Ey fulɓe waynaɓe ɗum ne jandeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Ana woodi fulɓe woɓɓe ɓe jiɗa jangugol kolliti ɓiɓɓe maɓɓe koyde laggugol. Ko toye fu tawɗamo o ƴamante duɗogol. Inga famino ko woɗi wattuɓe jangugol dottiɓe meɗen mawɓe teddine jandeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Jangugol laatike dole to men.